Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañe huccude mon oɗo subaka alhamisa hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitake e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha ɗo mboro sawo hollude en caggal jam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof Amadou Moussa ɗum noon ko no subaka fof bani moon debbo Aissata Diayne wonde banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbaɗi mba debbo pullo debbo mo daara halayɓe won mbiɗo hanki holko saabi nattu wiidemo debbo mo daara halayɓe ɗum noon mataw ne wawi taw koko diwti hakkillo walla taw kono comme no salminago ardi ni ɗum noon yo famir noon ha joni o nattani wonde debbo mo daara halayɓe ha joni ko debbo mo daara halayɓe hay sono tawi korka ari haɗani kam ko debbo mo daara halayɓe noon pamiron noon tan ɗum noon sikki ala on calminama onon foof a salmitama Aissata ko adi foof yettere Allah no fewi en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkuɗen coftale pellital wawde arde humnude aadi nde tawno fulɓe mbi aadi bille aadi salaɗe aadi ɓuuri fittude aadi men e mabɓe ko roɓino jayndeji hono no kala subaka en mbiɓe kadi bisimilla caggal mumen mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hannde Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ene waɗi hen gueɗe dawrugol ko yewti e juɓɓinogol sumgoji e local ɗo e leydi men Sénégal kono kadi ne tawe hen ɓeeta mo ganduɗa ko won e opposant ji ɓe ganduɗa kay ko sukaɓe renduɓe anniye kono kadi hen saji sertuɓe anniye foof de jayndeji meɗen garti hen kono kadi ne tawe hen naggal poɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko kewɗe no fewi ɗo e leydi men Sénégal ɗin ko guuri kala ne tawe e nder jayndeji ɗi e oɗo subaka hannde jayde quotidien udditidamal hannde kono noon nden ɗon wi ko jubbuɗi sumgoji ardotoɓe nokkuji woni local uji e nde hitande walla hitande fande ɓe mbi tan ko le mouvement mo ganduɗa walla mbiyen ko goomu witegu hono front résistance national woni FRN kamɓe de oɗo saaha hannde ɓe ƴetti on ɗon date manam happumoɓe cohli o ɓe mbi tan de kamɓe opposition o koyo on ɗon local waɗi e mayirɗe lewru décembre e ndeɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum woni koɓe kaali e batumoɓe juɓɓinno hankkine tawe hello joyyi e nde jayde quotidien le quotidien jayde enquête koloski nden ari ko e Khalifa Sall natal makko tigui woni e gardidi hono bindol e ko yewti nde jayde enquête ɓe koliti wonde de oɗo saaha hannde ko Khalifa natani ko wiyete ko hono offensif manam immino tan ha joni yuɓɓina jilluji kono kadi e haalde e yoga e gueɗe ha tengti e fewde laamu ngu ndenne de jayde nde wi Khalifa Sall andirano ko deƴƴo mbo hewani haala no fewi kono kadi hayso tawi ene haala ina ande ina ɓeeta ko yewti ɗin ɗon konnguli kono de eko watta ndi ko yiyama o wawi sembinde konnguli makko fewde e laamu leydi Sénégal e on tuma noon sehilaɓe makko ɓattiɓe mo kala cuuti hen konnguli ko wayno Moussa Diop holiti wonde ko Khalifa Sall de faami aɗa saago o sembina kono kadi o tekkina ko yewti koye konnguli makko ha position makko ande to banggue opposition Moussa Diaw kamne kadi suuti konnguli wi Khalifa Sall de o saaha ko Dakar kono de omo foti junnitade e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal Moussa Taye kamne holiti wonde oɗo saaha yoɓe paam ko wondiɓe makko mbaɗiɓe ko wiyete ko hono trahi manam dokiɓe oɗo saaha walla ni dunciɓe ɗum jeeyi sababu noon ko Khalifa Sall woni e wadde oɗo saaha ɗin konnguli jaji ne tawe hello tati e nde jayde wiyetede enquête jayde las nden ɗon ne wayno waɗi ko natal Khalifa Sall on ɗon kono kadi yoɓe ganduɗa ko Ousmane Sonko wondude e Wade fils noɓe mbiyata ni hono Karim Wade yidde wiide noon ko yimɓeɓe ganduɗa kay hannde ndewi e laabi ɗeɓɗi nandude haysino tawi miijoji ɗi ko ceetude to banggue politique e on tuma noon jayde ɓeeti moni kala holtan darde muɗum e holtan kadi aussi fandare muɗum jogui e nder leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti e position mabɓe e ɓen ɗon tato kala ɓe ganduɗa hannde ko andiraɓe to banggue opposition woni landaji lundo o leydi men Sénégal jayde an le soleil nden ɗon jayde ari ko yewti ko wiyete hono relance économique ɗum ɗon noon walla mbiyen relance économie tigui ɓe mbi tan ko leydi men Sénégal oɗo saaha hannde e darde muɗum nde daari gam ɓamtude faggudu leydi ndi caggal nde Covid 19 ne wayno asi gaska muɗum nanni hen Sénégal ɓe mbi de ene wayno ko Sénégal heeɓi ballal ummorade e fedde Union européenne kono ɗum koɓe gandini hen mo leydi Macky Sall e o saaha mo tawi toon to Brazzaville ɗum ko guila hanki gam tawtorede joƴƴingol walla mbiyen wondore mo ganduɗa ko Denis Sassou Nguesso polɗo e sumgoji battidir ɗin ko guuri jaji ne tawe hello tati e nde jayde guendiri le soleil caggal le soleil ko vox populi ko noon tigui nde ɗon jayde Aissata ari ko yewti titre goɗɗo mo ganduɗa ina ɓuuri yajde e jaydeji leydi men Sénégal ɓe mbi ina wayno ko tabal walla mbiyen ni ko darde mawde ganduɗa nde woni direction mo ganduɗa ko mbo pharmacie leydi men Sénégal jaggui e ballal hono sûreté urbain de Dakar ɓe jaggui e ko yewti e poɗɗe ɗe moƴƴani tawi ɗe ɗon poɗɗe ɗe Aissata ene wayno ko tolni e tonnuji walla mbiyen ni ko saisi record ɓe mbi ko tolni e milliard e koppeje CFA tawi ko faux médicament wonɗen
poɗɗe ɗe moƴƴani ɗum woni ko jagga yimɓe jeegoma ni pawama hen juuɗe tawi ene hen pharmacie ji ɗiɗi ɗo e leydi men Sénégal e on tuma noon omo ganduɗa ko docteur Madické Diagne inana fammina holtan no on ɗon réseau waɗira démantelé manam holno ɓe pamiri ɓen ɗon nana tan mbaɗa nana cara poɗɗe ɗe e leydi men Sénégal e on tuma noon ɓe ndewindi haaɓe gandi ɓe on tuma ɓe pawa juuɗe ɗin konngol jaaji ne jokkiti e hello ɗiɗi e nde jandi witende Vox Populi ɗum kam ko holɗen poɗɗe Amadou Moussa ɗen poɗɗe de Aissata mataw ko façon poɗɗe fof façon poɗɗe fof ko paracetamol ala hen wasata ene hulɓini jeyde libération ko noon nden ɗon kadi ko hen arti Aissata ne wayno nden ɗon andini yen holtan no ɓeeɗo jotiriɓe wadde ko wiyete ko hono trafic médicament tawi ɗien ɗon poɗɗe jamiraka ɗo e leydi men Sénégal manam to banggue nargol mum e on tuma noon ɓe garti on ɗon sûreté urbain holtan no rewi ha jaggui ɓeeɗo wiyeteɓe hon hay dong zang en paami koɓe chinois ji ɓen ɗon ne ganduɗa ko e sehilaɓe mumen ɗiɗo tawi ɓen ɗon ko pharmacie ji ɗo e Sénégal jeeya kamɓe foof noon e oɗo saaha hande ɓe pawama juuɗe ene hen biteɗo mum Mansour Nia wondude e Aliou Ba ɓen ɗon ɗiɗo kala noon ko Sénégal naɓe pawama juuɗe wondude e ɓen ɗon chinois ji ɓe ganduɗa kay ko waɗannoɓe wadde kuule ɗen ɗon poɗɗe ene jeeya ɗum ɗo e leydi Sénégal tawi ɗen ɗon poɗɗe ɓe mbide koɗe gona jamiraɗe ɗo e nder leydi men Sénégal jeyde l'observateur nden ɗon ne wayno arti koko yewti e dossier ji ɗi ganduɗa inana jowodiri toon to hono nokku to wiyete premier cabinet woni ɗo ɗo wonno omo ganduɗa ko Samba Sall kawɗo e ladial ko ɓoyani ko ɓe mbidi ko ɓuuri 4 dossier oɗo saaha omo acci ɗum no woni tan nde o hawta ladial nde ko ɗin dossier ji ɗi ganduɗa ko dossier ji baɗɗi sensible no mbiyata won dossier ji ganduɗa ɗi ko mettude ñawde woni kay ko acci e on ɗon cabinet e on tuma noon ɓe garti hen dossier mo ganduɗa ko Ousmane Sonko e Seydina Fall Bougazeli omo ganduɗa ko dossier Joël mo ganduɗa ko goto walla ni ko dossier étudiant goto mo ganduɗa ko toon to nokku biteɗo hono Saint Louis warano e on tuma noon ɓe mbi ko dossier ji ɓurɗi wulde jaw ɗi o acci e cabinet makko tawi noon ɗi goni ko tolni e 4 dossier ɗin konngudi jajji sifaji muɗum kanen tawe hello joyyi e nde jayde l'observateur Allah yurmo yafamo jayde stade uddata damal ko noon tigui nden ɗon jayde Aissata ari koko yewti Ligue des champions ɗum ko toon to dunde Europe andama fotɓe fettude demi final ɓe ɗum noon ko demi final gulɗo jaw jogoro wonde hakkude e Manchester City e Paris Saint-Germain ko noon e kadi Real de Madrid ɓe ganduɗa kañumen goni hono Chelsea FC mbo Edouard Mendy e on tuma noon mo ganduɗa ko Phil Foden on ɗon de ko suka peto toon to Manchester City o rentini Kylian Mbappé waɗi ko namdal beele Mbappé ina heeɓi e ɗen ɗon pottitte on tuma noon ɓe garti e Sénégal naɓe tato ɓe ganduɗa keeɓi yewtude ngal ɗo dawal biyetegal demi final ina hen Abdou Diallo Idrissa Gana Gueye wondude e mo ganduɗa ko Edouard Mendy kanko Idrissa Gana Gueye ni ɓe kolliti wonde o saaha hande ko wiyete code makko ƴellitima no fewi caggal nde waɗi match ji mantiniɗi hakkude mabɓe Real Madrid Dortmund e Bayern ɗum saabi noon ɓe mbi tan ko mbaɗo ɗi ganduɗa ndi hande ina kay jibtina e to banggue football e on tuma noon hono entraîneur makko Pochettino kañum e hoore muɗum holliti wonde e wino guila adana mo ganduɗa ko biyeteɗo Idrissa Gana Gueye ko machine kono kadi ko gorko mo ganduɗa so rokkama ko wiyete ko confiance ina wawi wadde ko hay goto meeɗani wadde e milieu de terrain ɗum gonɗi eno weeri eɗen match ji ɗi o yalti woni Real Madrid kono kadi e match mo ganduɗa e match Dortmund hani e Bayern wondude FC e Barcelone ene wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa garene eɓɓore wonde haɗen wirtani noon mbaɗen parenthèse tokoso tan e ko ganduɗa ko kañum woni leɗɗe Amadou Moussa saabu leɗɗe koko ganduɗa hande ko ɓuuri waɗede contrôle e nder leydi leɗɗe ko hen jeeya saabu koko ganduɗa ne wawi addande yimɓe caɗele ganduɗa ete neɗɗo wawa andude ɗum saabu ko ganduɗa ko falsification no fewdirani hay goto anda ko hol noon waɗe paquetage fewde saabu hande paquetage ne weeɓi ko paquet ƴettete tan fewdite ha waya noon binde foof watte hen leɗɗe ƴette nanne hen ne wawi yeyede hay e pharmacie koko ganduɗa ni foti ƴewtede no fewi Amadou Moussa mi sikka Aissata Sénégal ne foti ummade e oɗon nokku gonaɗo par ce que leydi ndi wonko ganduɗa moƴƴani hande ɓesguɗi saabu so wiyama ko tolni walla ko ɓuuri 1 milliard e copareji CFA ɗum woni ko waɗa saisir firti kam ko des tonnes et des tonnes woni ko waɗa saisir oɗo saaha jagga te ɗum noon kadi ko hay goto anda ko mande nayata ɗo ko mande par ce que inana yeeye pharmacie ji woni hen ene mbaɗa kuule on ɗon mo ganduɗa on te hande so tawi wiyama Aissata ko pharmacien kala lekki ki o addi tan yimɓe jogoto hoolare e makko ko Sénégal najo kadi ko pharmacien won ko andi hen kono kanko tawi fandare nde ko wadde kuule on marchandise e on tuma o heɓa kalis makko heddi ko woƴaka cellal ɓandu yimɓeɓe e ɗum ɗon noon alay saago laamu ngu yurto ɗum no moƴƴi woni noɓe mbaɗni yurnade nebbisade ha anda ɗum ɗo ina ɗo e leydi meɗen Sénégal ha tengti leɗɗe ɓe ganduɗa kañumen goni ɓeɗo chinois ji so rentaka alay saago Aissata ɗum ɗon no wawi jibinande en caɗele no fewi noon tigui Amadou aɗa andi caggal ɗo mi wonde hoore musore tan jarmi lekki
e nde jarmi nde ko nden ɓandam ndu sali tu vois ɓandam ndu fof sali aɗa andi ɗum ɗon wadde il faut waɗe contrôlé sabu ko way noon ne wawi hande neɗɗo yarat likki tan ko ɗon haɗata ine hamni wiye ko ɗo wonno ɗo wirtino ko rafi naggam alors que lekki yari ki woni ko ganda moƴƴani tawa kin lekki sodayaka sona pharmacie Amadou Moussa ko ɗum probléme mawɗo en tout cas alay saago watte hakkillaji no fewi tenti kadi enen sodoɓeɓe enen e koye meɗen ko neɗɗo heeñi ko foof yo yetto ko wiyete ko médecin waɗa ɗum consulté windan ɗum ko wiyete ko ordonnance taw ko ordonnance cirɗo mo ganduɗa sa yeehi yaade heeɓa ɗum e nokku cirɗo ɗum ɓuuri sirde kono noon poɗɗe e lawol poɗɗe won e nokkuji poɗɗe ha e boutique aysata poɗɗe hen sahaji ha e taaɓe beddaji ɗi ɗum ɗon vraiment ko hunde tarde ɗo tigi Amadou Moussa automédication kam ɗo tawa hooram nde muusi nde ko naggam jerɓe Amadou Moussa yar ɗum ko ɗum tan woni ɗo enen bindanta ko yamen ordonnance wadde garane ko ganduɗa kañum woni yete banggal meɗen hannde woni kabaruji caggal leydi no alhamisa fof hannde noon jeheten koto Burkina Faso noon Amadou Moussa dossier ji omo ganduɗa ko kanko woni Blaise Compaoré mataw ko kañum tan ɗo joni suuta toon yete tabo kanko Blaise Compaoré noon o tuma ko wiyede ɗo joni ko kanko wari gonnoɗo toon gardiɗo leydi Amadou Moussa woni Thomas Sankara kanko Thomas Sankara noon goto fof ni heptinnomo e konngudi gonga kono kadi wonde calotoɗo e salade kadi jeeyede ɗum ɗon noon ine jeeya mataw e ko saabi fittandu makko yooɓa e ɗi ɗum ɗon kañum tribunal militaire mo Burkina Faso ƴettiti dossier o suuti ɗum ha saabi kanko Thomas Sankara ɗo joni noon amona yiiɗa fawede junggo Amadou Moussa te kanko Thomas Sankara o warano ko e siftinde e 15 octobre woni hitande ujunere e capanɗe jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ko noon de woni 1900 ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi 1987 ko nden woni nde fittandu makko yoɓa kanko omo ganduɗa kanko woni Thomas Sankara ha joni konngudi makko Amadou ine so yillitama ganduɗa ko gonga te ganduɗa ko daraninoɗo Afrique kono kadi jiɗɗo hoore mum e ponkunoɗo hoore mum Amadou Moussa surtout garen e juste accusation oɗo woni battidiɗo wonno ko talata hiccanki woni on tribunal militaire mo kalda jopade peɗeli mo ganduɗa ko biteɗo hono Blaise Compaoré hande tawtede toon to leydi Côte d'Ivoire artirde seeɗa en 2014 nde o itta e pouvoir nde caggal ko ganduɗa ko woni manifestation gulɗo jaw juɓɓinɗonoɗo toon en jii nde o dogi o fayi ko toon to leydi Côte d'Ivoire o mooloyi aysata balɗe sappo e joyi pawti hen kanko mo ganduɗa ko Blaise Compaoré o waɗa neutralisé woni o rokka kayita ɗi ganduɗa ɗi ko jibinande leydi Côte d'Ivoire donc ene holliri wonde hunde ene ɗeeɓi hawnade duttoɗen caggal seeɗa saabu ɗo ko histoire namdi e mayirɗe walla mbiyen e daroɗe lewru septembre kanko Blaise Compaoré hoore mum on saaha o wonno ko bras droit mo ganduɗa kañum woni Thomas Sankara koɓe sehilaɓe koɓe yaadiɓe kamɓe ndenno coup d'état haaɓe gaare pouvoir e on tuma o waɗi jillu secrète o jodde mo ganduɗa ko Houphouët Boigny mbiɗa sikki on saaha ko kañum wonno hoorejo leydi toon to leydi Côte d'Ivoire e on tuma noon ɓe joddi taw ko jillu en secret mbiɗen koye jamma o ummi toon to leydi Burkina Faso koye jamma o arti ga e Burkina Faso balɗe seeɗa pawti hen ne wayno coup d'état o waɗi wargo Thomas Sankara ngo waɗi te kadi hono nden ɗon ñoore walla mbiyen ɗen ɗon yaaha garta jungo laamu leydi France e on ɗon tuma ina hen wonno François Mitterrand donc noon firti ko hunde fewjande guila ɓooyi guitten oɗo pourquoi par ce que ko neɗɗo caliɗo yoga e gueɗe caliɗo ko wiyete ko kalfandi caliɗo kalfandi noon ko guilay indépendance ari kono kadi caliɗo kalfani ko hono ko wona joni ko wiide wonde minen komin France naɓe minen kalfuno on adana kono golloɗe amen kadi sago min ñiɓa ɗum min campa ɗum e leyɗele ɗe amin siiɓo ngaluji moɗon ɗum wonno ko salino adana nde waɗi discours toon to Addis Abeba kanko mo ganduɗa ko Thomas Isidore Noël Sankara o wi ko kalanmi ɗo henno ko enen pour rendude feere nde caloɗen so wona ɗum so tawi on gaccidi kam e feere nde ma on nan mi tawtortaki ɗo hen e réunion paaɗo ayi ko wino ko woodi par ce que wonani hay 1 mois lewru tawi o waɗama assassiné te foof waɗi ɗum ko ɓiɓɓe Burkina naɓe o jopaɗo ɗo ɗum guila adana haalnom kanko mo ganduɗa ko Blaise Compaoré winom ko kanko waɗi saabu Aissata ene famni holno neɗɗo warirte e jamma en tant que président de la république ubbe e nder jamma ɓesgu yitinore ko janggo ha hedde 10 heures donc firti kala ko faya e jamma wonko woni e muɗum ɗum ɗo so tawi wiyama hande on ɗon tumamo e jopama mo ganduɗa ko Blaise Compaoré en jeddata ɗum saabu enquête ɗi kala kolliti ala bawɗo waɗɗen gueɗe kantriɗe sona kanko mo ganduɗa ko Blaise Compaoré donc noon accusation ene laaɓi ceer heddi
ko ñaworde waɗa ha fawmo junggo haw itte toon to leydi Côte d'Ivoire o adde leydi Burkina Faso o ñaawe wona exemple wonande Afrique naaɓe kala saabu Thomas Sankara darde muɗum Thomas Sankara e yidde muɗum Thomas Sankara e anniyaji muɗum Thomas Sankara ene fewniri Burkina Faso ene moƴƴi so tawi wardama hono ni henna ñaworde nde waɗa ha laaɓa ceer ɓesguji mumen keeɓa jaam cuddiɗo muɗum heeɓa jaam kono kadi Afrique foof aussi e mbaɗi kuuɓal heeɓa jaam saabu darde makko matini nde o daretno Afrique noon tigui Amadou Moussa aɗa andi ñawoje fof ko ñawore Allah ɓuuri hen labtude saabu oɗon neɗɗo mbaɗaɗo hande ma won duuɓi capantati hande dossier mum suutama mo yimɓe fof jopno peɗeli hande lawol leydi mabɓe kamɓe lawol Burkina Faso jopima ɗum feɗendu wi ko kañum junggo mum yaltani wargo mo ganduɗa kanko woni Thomas Sankara noon waɗano ko boni ko winode tan gaare caloɗen jeeyede gaare caloɗen halfede gaare caloɗen ɗum ɗo te hande ko salotono ko fof ko ɗum ruttini Afrique caggal Amadou Moussa hande Afrique wawa yaade yeeso saabi ɗum ko no tubakoɓe leyɗele tubakoɓe ɓuucorto amen guila subaka ha hira société ji mobɓe galleji mobɓe liggorɗo ko ɗum dari ɗo hande te ala noon hay yurmede wotere e ɓe ganduɗa kamɓe goni askan Afrique ɓe ko dañal mobɓe tan ɓe ƴeewata ɗum ɗon noon wadde gaare caloɗen mataw goto fof fotani salade ko way noon ha hande ɗum ɗo ari hen neɗɗo ware jamma ubbe jamma aɗan ɗum ɗon wonko niɓɓiɗi hen Amadou Moussa so hay so neɗɗo so tawi maayi ko ni mayre yo woppe kam ha weeta ha askan mum fo tinna ɗum koreji mum fo tinna ɗum fotɓe timde mum timay mum fotɓe andude anda saabu o wona neɗɗo tokko mo ganduɗa o fotino waɗede tan bogo noon tan Amadou Moussa o wirne tawa leydi makko duttanimo ko fonno ruttudemo ko saabu ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo jiɗanoɗo wona e leydi makko tan kono e Afrique fof surtout aɗa andi Aissata won kalko faye jamma en kalinani won ko kalko faye jamma ene muɗum firti ko so tawi hay sino ko neɗɗo tokoso wonnone so maayi kam ma wiye ko ɗum wari ɗum walla ko ɗum ɗo ko ngal ɗo kural saabi mayde ɗum walla ko ngoɗo ko nduɗo sawru saabi mayde muɗum kono noon badno Thomas Sankara ha hande hakkillaji jaggani ɗo wiya wonde ko ɗon woni yanade makko toon to Wagadugu ene wayno ɗum gonɗani par ce que waɗama ko wiyete autopsie caggal mum ko ɓoyani ko nawama ha toon to Espagne waɗama hen foof ƴeewama kono wiyama ko échantillon ngaji ɗi jonani saabu ɓooyi kono kadi ene joga jorto wona yanade Thomas Sankara woni ɗon ne wawi taw won ko waɗa goɗɗum weddede e duppede ko nandi hen bandiraɓe jaafoye konngudi saabu ko yidde majjinde manam kala ko wiyete ko ɗum preuve hol kural barngal Thomas Sankara hol fehel pelluɗo Thomas Sankara hol poudre keddiɗi e juuɗe ɓe ganduɗa kañumen pelli Thomas Sankara ɗum woni ko heddi hande o e andede kono noon no mbiɗa ni ñawore foof ko ñawore Allah ɓuuri hen labtude ceer Allah o ɗanaki ko gongani inchallah mbiɗa sikki ma ñawore nde wat ɗo e duuɓi garoji so tawi gurdam ne waɗi ma ñawore nde wat kadi ɓe ganduɗa ko ɗen gueɗe kantoriɗe gande aduna o fof kadi aussi faama ha ɓen mbawa rewnede lawol so Allah namdo jeeɗi noon tigui Amadou Moussa wona tan Blaise Compaoré tan joopa feɗendu kono kadi goɗɗo mo ganduɗa ko junggo makko ñaamo wonno iniwe Gilbert Diendéré ko hen jeeya e yimɓe sappo e noyo woɗɓe koyɗi konngudi e uddeten roɓindu jaydeli meɗen Amadou haɗen uddude Oumou Dieng hande woni anniversaire muɗum ko widemo tan waddemo souhaité un joyeux anniversaire widemo tan wuur Oumou Dieng saabu gurdam ma ne waɗi nafoore ka neɗɗo moƴƴo vraiment neɗɗo udditiɗo yo Allah waɗane tawede kadi o saaha mo wuuri kono wuur ko noon tigui eɗen mbiyamo balɗe juɗɗe battane moƴƴi e gurdam juɗɗam machallah wondude cellal e wawande hoore mum surtout saabu waɗa gueɗe payidinde kankone e leñol ngol eɗen mbiyamo tan joyeux anniversaire kanko debbo pullo o noon tigui ko noon tigui wadde totete min totat aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa heɗonnene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat